Mentality men gadiide ɗi hiida heede en 49 wiya enen fulɓe jalti koye araboɓe fulɓe mana jalti koye tuubako mi meeɗa ɗum jabde lebbi 6 mi toraki goɗɗo mi ñawlaki goɗɗo ko min walani hoore am to Arabie Saoudi to Makka minen tato gitta Égypte jahiron pour ɗaɓidde kelmendi meɗen keddidi e nder araboɓe beele ko enen kaali arab walla ko araboɓe kaali Pulaar min jahi min tawi konguɗi 50 ɗin toon kala ngol pirtuwa ko Pulaar hay konngol arab en ngala he nder Afrique he nder Pulaar si wona en juulandi kamɓe noon ina kaali Pulaar ko jabtinde holko jogiɗen toon si a ɓangi yeru mi hokka on misal seeɗa rek wiya Safa e Marwa Pulaar arti windi abajada o yaltat Pulaar fiho ɗum ɗo nene annabi Ibrahima o jibina korɗo koyɗe mum ɗe ko boobo o laranno ko ndiyam ɗam wuɗɗi ko nene o wiyanno ɗum wat jam ɗum woni biri jam wat jam wotano a iloy Seydina Jibril jippi wiɗam ɗam ko Allah safiɗam ma rufa araboɓe mbiɗi Safa e Marwa mbi hakkude hayre e hayre kono Allah safi ko Allah safiɗam ma rufa ɗo gaddi wiya Arfa Pulaar yahi laasi wi o Arfa kay ko Pulaar Arfa kam ko Pulaar o laari gollal ngal ndeke ko ɗo nelaɗo fadde yanno Allah ɓe kalda koni ko Arfat wiya wona Arfa ko Arfat wiya par ce que ko ɗon mbo darsono haalda e Allah nden noon min bindi komin bindata min noddi professeur ji arabe ɗi par ce que ko ɓen min mbawta yeddodirde wona adula fuuyi en walla e alaji yero moosi en min jeddodirta ala min jawtino ɗon ko ɓen min jeddodirta pour jabtinde leñol ngol wona min jeddodira miɗen jogui gandal to arabe de lugatil arabia hay komi wottode mi sikku mi heɓanima bere kono mino hepti toon ko e men gardumi wondema warano e jab wiyeede ko en ɓeen joni noon si ko meeɗa wonde e baset addama ɗo han hono fulɓe mbiyata mbiya addama nde adama inde mum nde ko neɗɗo gaddaɗo fulɓe mbi ko addama jabten bangten ɗum ɓangen yeru ñalaɗe ɗe mi yi on ko arab wiita nanirɗen yawmul jumaati ha mbiɗen hanko juma aset e enen woodi no ɗe keɓori min namni ɗum to leyɗe araboɓe mi windi ɗo meyanno kam tawi ko erji 6 kalan mbaɗen tabulo pates mi holla jomiraɓe hakkilɓe mi desina ɗum wona gon sengo par ce que ɗo o ina raɓɓiɗani en kala ko kalmi mi firta ɗum kadi mi winna ɗum sabu hunde yosiɗina inde fulɓe ka en ko gollal ngal ginniri ɗum mbimi ɗumen yo ɗe ñalaɗe min paala pamodire onon to ɗemgal arab to hol woni gollal ñalade nde ha nde addani hoore mum inde gogo yawmul jumaati firti ko ñalade renterede mbimi eyi sinon to amen min dentata hono min mbitani par ce que français wiyata c'est une no général woni tan ko no spécifique walla inde heerinde woni to arab hunde wona général min noon immi dari mbindumi mawde kayen ko juma mbiɗan enen ko mawde Pulaar ko mawde aset alet tenen talata alarba alikamisa mi firani ɗe e Pulaar mbi minen fulɓe min ɓangi ñalade nde mbiɗon yawmul jumaati nde min mbi nde ko ñalade mawde sabu ko on ñan baba adama e nene hawa juumi fulɓe mbi o hantiri ñalade mawde baba adama a seetima ɓe mbi on ñan ko aset ɓe mbi ko a lebteteɗo on ñan ko alet mbi ko a tentotoɗo on ñan ko tenen ko ɗo talloro a on ñan ko talata alarba wonta ɗo ko Allah o reboli sabu alikamisa ko a kansoytoɗo aduna woni jeeɗiɗi nden noon fulɓe ganduɓe ɗum ɓe mbiye yo ko kaye mbatinora tagede wawa won ko jannguɓe men ɓe punti en janngi woni ko goɗɗo addata goɗɗum kala janngowo na janngal leñol mum ngol dental ko jooɗiɗo ko piw mi wawa on wiide yidde pulaagu darnimi ɗo mi waɗi France waɗi Espagne waɗi Portugal waɗi Makka waɗi Égypte ala ɗo ni mi yaani cuurelam ngel ɗina e toɓi han siyat onon ciini ngel sabu yidde moɗon siini ɗum sabu si a sowdoro ko ɓurɗa judde an ko a ñoynoro ko wonɗo hoore ɗo ko jawdi paalanoomi mi heɓatno bakkiji pikkaaɗi mi heɓa pageroji mi darna galle towɗo kono ko ɗum fof mere meɗɗelde wota mbo dogani aduna no dogan ligganade leñol walla rewa joomuɗum sabu onon jii darsi ɗi piw mbaɗi darsi ɗi mbaɗi
mana taali jomaɓe jawɗi ɓe ganduno on ɓe horoɓe goni hay kaydi sukara bindani ɓe bindaka juga keɓe idi wadde étage immeuble mun ɗo ko 200 millions par mois million ji temeɗɗi ɗi yoɓete hôtel ji mumen kalaka maayi majji mes hay surnal lanɗaki jiili mbay soodi avion ɓaleejo giɗiɗo soodde avion hôtel mum ɗo balɗe ɗi o toɓa waɗa courant ji toɓo maayi majji hay journal haalani télé yaltani Cheikh Oumar Tall kodda Adama an silima siré suudu mum nduɗo halwar ha handu ndu yakkaka ko cuurel huɗo ala ngesa ala nayi ronaka oto ronaka